Amdande tumi Allah julme annabi ngodo jarado cernam godin mi antata ko jew halama kono yobe dom ne katardata ko e hala annabi rete dum ne kaserata ko ala haje ala. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tagal inshallah juldena sallallahu alaihi wasallam ko mino ali wuwaso e gonɗo to Madina Gounass legal wiya amanatullah. Amin jetta Allah min jetta ceerno Basir kanko woni sababu oɗo wido arɗo hande noon yidde humpitade hola haali ndema ka e haali fof ewo ko edi fof kam ko wona gandal ko pellital tan pellital jeeya hen e yidde ɗum ewo sa felliti hunde noon a yiɗi ɗum tan hawnaki Allah waɗa ɗum walluma dal ewo joni noon geɓɓirmi ɗum ɗo ɗum après min ƴeewi ewo yidde nde e fellidde nde kono min mi alana ɗum gandal haalde gonga ko yidde tan e fellidde ewo joni Allah walli kam noon ha Allah ewa renndinimi oɗo jiyaɗo Allah biyete Siraji ewa Ba kanko ko neɗɗo moƴƴo o ari ɗo taw gila puɗɗima kam mbiɗa ƴeewa affaire liggotoɗo ɗi fiino wadde hen ganumo seeɗa noon mi yaha mi ƴeewa yimɓe ha Allah walli kam kanko jour goto o ari o wino ni kanko omo jogui liggey makko omo jogui jardin makko o yeeha finalement o ari noon o tawi kam no mbaɗirmi départ ni o yo wawa oppudemi jawdam ne bone hen kanko ewo Tidiane Seck foof kamɓe foof ɓe darima hen darde tinde ewo hono mabɓe noon yo Allah hebbino hono mabɓe en ɗo barke Nabi Moustapha ɗum noon fof kadi ko laabdiri tan kadi e andande ɗumen min kam mi andana ɗum ewo ko pellital tan par ce que mi meeɗa waɗ ɗum hitande wotere min mi jarriba ɗumen to mi haɗa men ferde hedde to wiide Carrefour Bakel jarribimi ɗum noon kadi Allah waɗi hen suturu ɗo kadi ha mbiɗa yetti hen Allah no waɗi ɗum hen suturu ewo mbiɗa daña hen ko cuurdimi kadi mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta kadi ceerno Siraji no mbirunomi ni waɗi ɗum kadi mi ñaagui yafuya min wona haaliyankoɓe kono hami yetti Allah no feewi ewa neɗɗo ara ɗo yiima aɗa golla wima aha min de mi yiiɗa accirdemo dani ewa min woppat ko puɗɗinom to woppa ɗumen naji am nen gallami to woppa ɗumen naji mi ara mi walluma ami dusma ha mbasa yiide hen sok ewa hono on neɗɗo o weeɓani mi ñaagui Allah subahanahu wa taala tan ko mbiyammomi toujours ko o seyɗani daña amen gueɗal. So mi namdimama nokku mo mbaɗɗon guesa ba o hol jeeɗi ɗumen am ko jaabata men nokku to mbammi guesa ba ɗo e alhamdulillahi rabbil alamin nokku o ko nokkam ko legal holngal legal amanatullah so ɓuuri famede mbiya nematullah nder guesa ceerno beele ɗum ɗo ka meɗnoɗo ɗum yidde tan walla ko ganuma adduma nanuma hen tan aɗa waɗatno essaye beele ne wona walla wonata holno ɗum arde ma tan ha mbawɗa nadde hen tigui eyyi min o affaire jardin ko ɓe yiɗino ɗum ko ɓooyi kadi min kadi e nder gurdamam ko mecce tati tan cuɓimi hen holɗen mecce ɗe ko jardin ewa commerce ewa e ɗannugal ewa ko ɓeydi tardindemi e alhaali jam fof noon ko yidde ɗannade nde ɗi duuɓi fof ko hen mbaddannomi ewa joni noon finalement ewa ɗum kadi laataki après gartumi hankkadi mbimi fat mi jarribo jardin o somi yi hen famamuya e ɗum ɗo e gartam après mi continue ewa no jiirumi ni noon alhamdulillahi rabbil alamin ewa ko min machallah mamin continue inchallah min ƴeewa ewa kadi ceerno Siraji kadi o suusni kam kadi guila ɓiɗa fuɗɗo ewa mino hooram personnel ko kala ko mbawmi wadde e gurdamam mi yiiɗa wadde min goto tan min jimmi tan ko rendede arsukaji ɗi beele mbawa jillodirde joni noon mi yi Siraji ko mbinom tan min ñaagui Allah subahanahu wa taala o seeɗan daña en gueɗal inchallah amin ganni wadde ɗo projet ji kewɗi e nder wuuro he taw ko min liggoɗo inchallahu rabbi ewa riwtani noon ewa ko mbimi affaire gueɗe tati ɗe cuuɓimi foof gueɗe tati ɗe fof ne jaada par ce que jardin ene wawi yadude commerce ene wawi yadude ɗannugal ko addani wiide noon aɗa wawi wadde jardin ma ndema guitta ko guittanɗa fof
ɓama transport jaaha Dakar en walla jaaha Mali en nawa to marchandise ma jeeya garta e wuro ma taw kadi a ƴeewa kadi oto wi tan ko min tan hooram tan yoni kam toujours saɗa liggo a ƴeewat liggoɗa kadi ƴeewa kadi liggina yimɓe woɓɓe pour beela waɗa gartam wona sababu ewo dañal yimɓe ngal kono sa wi ko min ko hooram tan ewo seeɗa mo yoni kam ko dañmi kon waɗe poosay goto mi rendata ɗum wona gurdam ɗam ɗon gurdam hayso ko ɗam gurdam ɗam ittani ewo minen noon min jiiɗi komin ƴeewa liggotoɓe inchallah mamin ƴeewo liggotoɓe min mbaɗɗumen ɗo min gona ensemble taw kadi ko yimɓe kadi dariɓe kadi yiɓɓe liggade minen noon amin alhamdulillah rabbil alamin jikkuji amin ɗi en ɗifa nandude seeɗa hakko komin gondi ko neɗɗo kam sa wonde muɗum hayso lebbi seeɗa tan aɗa foti famde hay sa andani ɗum 100% wonko poɗɗa famde hen ewo minen kam no jiirumomi ni alhamdulillah rabbil alamin mo softan ligguey o kadi minen kadi wona wastinade Allah minen hooram kadi ɓe yiɗ ɗum mbiɗa softan ɗum mbiɗa dari ɗum ko haajam ewo caggal Allah e nelaɗo muɗum e oɗo hande ɗum ɗo nanggumi mbiɗa rewndi noon inchallah mbiɗa rewndi mi accani inchallah ewo kadi min jogui boowal hedde galle mabɓe to haaɗi min ligga tan komin ngala toon ala courant kono somin dañi courant mamin liggoto min liggoga holno min liggortoto min liggortoga wona minen tan ɗiɗum par ce que hayso min jiiɗi min mbawa endude ɗumen aja komin ƴeewat yimɓe min laaɓa deedi min ƴeewa yimɓe min mbaɗa hen amin liggino amin jaam ene daña hen minen amin daña hen ko noon woni ɗum yañata aduna yañata arsuka ɗi yañata foof kono sa wi ko hooram tan ewo ko ɗum ɗon yahata jaafa ɗum noon wona haali e guine feewi inchallah ɗon tigui min gartema ko ɓoyata Mouhamadou Siraji Ba ko an min jahanta e sikki ala andene caggal nde min gandi indema e yettode ma holto jeeyaɗa on tuma mbawen arde e gollal ngal holno jiɗirɗa gollal ngal holko nannoma e gollal ngal holɗo jannguɗa gollal ngal ha mbawɗa ngal gollude ko adi ko assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbitemi ko Siraji Ba jibinami ko ɗo e Madina Gounass legal Kramatu ɗo bamam wonno ha Allah waɗi heeɓi liggey faade Dakar ɗum addi yagol amen toon min noon guila min jibina kam baba min hoore mum o jardin tan liggoto ɗum tan hay Dakar to liggotono o to o waɗa jardin minen toon min jibina ga min jibina kono toon min mawnoy to kala ɗo min goni omo waɗi jardin hay sa dawat janggoyde ma dawa liggoɗa e warsa he ha parande puɗɗa yaade janggoya e caggal mum noon Allah waɗi hankadi neɗɗo ɗannima waɗi hunde fof arti ha ɗo mi liggodima noon e ceerno Amadou Ammar mi liggodima e ceerno Aliou Badara e mi liggodima e yoga e seeren ɓe no feewi ceerno Fatou Dine fof min gollodiri eyyi hankkadi noon woni métier am minnene ko ɗum ɗo à 100%. mi woni Mboro Kayar Noto Kunun ɗum fof nawi kam hen ko yidde rewidade caggal nde gimmimi ɗo babam hankkadi minne mi yeehi naatan mi andude jardin mi jangi ɗum no feewi noon mi liggima e muɗum waɗi hen gueɗe kewɗe wona noon banggal bindol kam janguirmi ɗum mais janguirmi ɗum ko pratique komi gollu ha gandumi ɗum taw wona andirde ɗum ɗo eyyi caggal mum noon gartumi jooɗimi ɗo e wuuro ngol mbiɗa golla hen ha Allah waɗi koɗoymi e gallam gasmi hen woynu mbiɗa woni toon o saaha mbiɗa golla toon o musidɗo ne ko neɗɗo moƴƴo Allah waddi min guila Allah waddi min noon min jiidanno koye batuji e dente ha Tidiane Seck habde kam wondene omo jogui warsa omo yiɗi gollodirede o ala golloɓe o saaha kanko tan goto woni e warsa ma Allah waɗi mbi wiyama hande janggo mami ar toon ha Allah newnoyi ñalawma goto garmi toon ƴeewoydemo Allah waɗi garmi jimino waɗiri ni e matériel makko ko waɗi hen e moyen mo waɗi hen dépensé tawmi c'est trop joni o so waɗi échec tan hankkadi no wayno kala mbaɗo o jardin waɗi échec so waɗi réussir no wayno kala mbaɗo o jardin waɗi réussir e ɓay omo yiɗi noon omo jogui peldal hayso alana ɗum gandal wone dañal famɗi fof wasta ko andi hen kono hayso gandal makko woɗɗani hen tawmi ɗum ɗo yo walle o waɗa réussir ɓay omo jogui moyen ma suusno heddiɓe jogui e moyen ɓe fatude e ɗeɗo golle beela gollal ngal wawa wurde e wuuro he ko ɗum addani kam arde tawtomomi ɗo min gone wallodirde guila Allah addi kam ɗon ha hande min jumodiran alhamdulillahi rabbil alamina yettude Allah mbiɗa ñagonomo kankone moƴƴere ñande foof yo Allah wallumin tan seyɗan wawa hebde amen gueɗal oɗo liggey noon ko liggey moƴƴo so tinnama ne wawi nafde hunde foof kono wirini tan par ce que hande min puɗɗima ƴettude gollowo a yi suka gonɗo ono roosa o ko hen min ittimo mbiɗen jooɓomo par lewru omo roosa hatta mbiɗen jogui hen anniya ɗo o banggue ga banggal leggal ɓurata moƴƴude ɗo amma to kettumi less to ko ceenal toon no ɓuura moƴƴude toon nawanema ko ubboto e leydi ko wayno carotte navet pompiterre soble ɗen gueɗe ɓurata moƴƴude toon nan hurla min paddi tan ko Allah newnimi min keeɓa courant
min mbaɗa 2 projets min deggina ɗum min ƴetta sukaɓe liggotoɓe taw ko ɗo e wuuro ngo gartam ɗam arta ɗo e wuuro he mbiɗen jogui anniya yidde kala ko remete taw ko ɗo e wuuro ngo iwata gartam ɗam heddo ɗo e wuuro ngo eyyi ko ɗum wonno ko gardidi jinmi haalde hen. Assalamu aleykum. ko noon tigui so tawi min paami no mbiɗa ni jangguɗa ɗum e nam ko guila e jinnaɗo ma ha yetti e oɗo tuma kono kadi wona e bindol jangguirɗa ko gollu jiiya e beele a heeɓi hen seedantagal e ɗen ɗon golle nokkuji ɗi dewɗa ɗi walla ko aɗa golla tan ha e oɗo tuma mo gonɗen? eyyi on banggue kam min keɓani hen banggue seedankagal ko min gollat tan kala ɗo min gari noon kam min gollat ɗon ha min keeɓa hen fartange yomum yiɗata yomi yaah sababude wadde min maîtriser golle ɗe e kono noon hawra yaadu hankkadi so heedi min garta min paata Madina hano Allah addiri kam ɗo ni sababu noon artugolam ga tigui tigui ko babam par ce que min garɗo année 2006 babam wi wondene yomi wat feere mi gollodira e ceerno Aliou Badara o hollimo o habrimo wondene min mbiɗa golla ɗum ɗo noon ceerno Aliou Badara ƴettiri kam min jeehi lowal sara galle Mamadou Lamine Demba Salamata Mamadou Lamine Demba Salamata ɗo ngal lowal 2006 2007 ɗon gonnoon gollumi ɗum kamɓene ɓe jona kam seede e on banggue kono kam banggal seedankagal diplôme walɗe gueɗe kam mi joganaki ɗum eyyi ko diplôme hoore nde tan golliranmi eyyi ɗum ne son hata jini kadi ɓe cohli ɗum no fewi noon tigui on jarama en paami ɗon sikki ala tuggi ne guilande ko puɗɗa ɗumen gollude fewde joni hol gartam jiiɗa hen e holi nafoore jiiɗa hen? eyyi kañum kam no waɗi gartam no waɗi nafoore saabu min kam wak deggo fo Allah wona wasnade Allah kala ko ɓamtimi e ko ɓamti kam koye ndema kemmi ɗum anni ɗum ha mi wawa ronki liggade goɗɗum waɗa hen réussir so wona ndema ka par ce que ɗum woni e ɓerdam no waɗi gartam noon par ce que sa yi remoɓe tigui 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 ɓe ko wayno Mboro en Kayar en a yiyat jeeyɗo guesa mum joni joni sooda oto joƴƴina wona e liggade taw ko campagne goto watta campagne goɗɗo sooda oto donc ɗum ɗon ene waɗi gartam mais probléme mo joguiɗen ga o ko yimɓeɓe wasde ɓe wadde haɓɓere wootere peut être min ko seeɗa ndemammi oya ko seeɗa remata oya ko seeɗa remata mais so yimɓeɓe dentinini moyen ji mumen ma keeb fartangi sodde hay soko oto mumen goto mo ganduɗa kala koɓe mbawi remde so ɓurti wuuro ngo taw ene wawi yaltinede taw wona seeɗam no bona wona seeɗam kono bon taw mine fof wona wuuro tan min joyti par ce que wuuro ngo tolnimo ɗo ganduɗa hande kala ko rema ɗo no moƴƴa ene marsa kono noon so seeɗa tan taw wuuro ngo fotti ɗum donc noon mbiɗen poti dañde moyen mo ganduɗa mbiɗen mbawi wadde créé ko wayno genre entreprise goto mo ganduɗa hay soko oto amen min jogo kala ko rema ɗo ko ɓurti tan wawi waɗede évacué nawe yeewi e nokkuji goɗɗi wona gartam kala ko manque ɗone min mbaɗa feere min mbatta remde par ce que nawe en ɗen gueɗe ndemetanoɗo joni watti remeɗe ɗo te carotte en pourquoi pas pompiteére en soble ɗen gueɗe fof no moƴƴa ɗon moƴƴugol banngol fayida donc ala e saago ɗen gueɗe fof jurnite joguiɓe moyen ɓe kadi yo cuus ittude moyen ji mumen balla yimɓeɓe mbawa liggade liggey o tan wallata ɗum wallata yimɓe kadi hay ɗalle kewɗe ɗe hande foof koko iwoyta yimɓe yo bakkilo natta e demal ngal mbawa wurnude ɗum jiito koye mumen joni joni so Allah jaaɓi inchallah tigi beele onon golloɓe to banggue jardin wonɓe Madina Gounass ɓe onon foof oɗon goni haɓɓere wotere oɗon nanodiri eyyi alhamdulillahi rabbil alamina vraiment ɗon ne mbiɗen daari hen o saaha kam min puɗɗima faade hen no fewi guila ceerno Moutar Ka en eɓe darino hen e ceerno Kalidou oɗo ceelaw en ɓe fof ko hen gonno ha Allah waɗi ko wayno minne min gari Tidiane Segen min pamti relais o min keɓɓitima ɗum o saaha mbiɗen mbaɗi créé ɗum ɗo goto GIE goto biteɗo dental remoɓe ndema sewo sewoji ɗo e Madina Gounass e ardagol Amadou Tidiane Seck eyyi vraiment mine fof mbiɗen mbaɗi haɓɓere wotere mbiɗen jooɗo min mbaɗi créé mum ha min pewni kayitaji amen mbiɗen jiiɗi dendagal joguiɗo moyen yo ara wallita min nde ɗum ɗon wawata ɓamtade hay awdiji e foof taw yimɓe ne mbawa wadde ɗum ɗo créé pewna koye mumen taw kala ko yaltata ko ɗo e wuuro ngo yaltata ko fewnte fof ɗo e wuuro he fewnte wawa wonde gartam o saaha koye on programme min jahata ko noon tigui wadde nden an gesnirten ko wasiyaji maɗa e faade ɓesguji Madina Gounass kono noon kadi mbiyen ɓesguji leydi Sénégal kala ha tengti e yeɓoɓe ngoɗo aya o holi wasiyaji maɗa e sukaɓe ɓe surtout ma la génération e wasi amen mabɓe ko yooɓe jooɗo e leydi he banggal ɗanle ɗe ɓe usto hen saabu no gimmorinomi min hooram banggal ɗangal ala ɗum yahani mi yeehiɗo ha Espagne mbaɗami refule gartirami ndin jawdi ko bonnumi ɗon
sinno ko hande wonno ko ɗo e leydi he jottomi golla ɗum noon basitomi kala jeune dendinɗo sommum no foti hoto waɗɗum e voyage uji o ara o jooɗo e leydi makko o liggo ɗum basitomi sukaɓeɓe hande génération ɗo yareteɗo adunoɗo wonɗo goto fof koye leydi mum sakkitto jottade liggoɗo ɗum woni ko basitomi dendagal yiɓɓe ɗannade hande yo jooɗo golla ɗo e leydi he wonande sukaɓeɓe ɓuuri koɓe jaata e laddeji ko ɓe tampoya toon ɓe ena mawi hen wontana ɓe lorɗo misére jinnaɓe na wona hen ɗum ɗon foof jooɗa ɗo e leydi he yondikino liggo dañana ɗum gandal yilano ɗum humpito golla e leydi he ɗum woni ko jimi wasiyade sukaɓeɓe e à part ça ko mawɓeɓe yoɓe ballu sukaɓeɓe no jooɗori e leydi he golla mbasa tan wiide joomum a waɗani ni a waɗani ni ha jarna joomum ƴettude ɓerde wiyana yaaha kamɓene ɓe mbasi sukaɓeɓe ɓe balla ɓe muñana ɓe jooɗo e leydi ɓe golla ɓe mbawa wadde ɗo réussir ɓuuri ɗalle ɗeɗo muusi no feewi eyi holi erango ma e no mbinoɗa nanni ɓen joom en ngaaluji ha mbawa wallude surtout e sukaɓe daraniɓe ɗum ɗo kono kadi to banggue laamu ngu beele oɗon jogui eɓɓo jokkodirgol e laamu ngu saabu eɗen gandi laamu ngu ne walla remoɓe beele onon ne GIE moon on natodiri e laamu ngu walla ko e heɓade ɗum ɗon gonɗon kadi eɗen gandi ɓayte ko alɗuɓe mbiya eɗen gaari ha e galle ɓesgu Wuwoso ko yettere Allah ne gasa ɗo kam hankkadam golle ɗe ñewiri ko fewde alhamdulillah noonne kono mbiɗa ni GIE nde waɗa créé min jeehi ha to monɗo min jiide Alaji Abou Ndiaye min kalnimo onon ne oɗon jogui communication banggal wuuro ngo oɗon daranni he yimɓe oɗon kumpita oɗon pammina yimɓe e gueɗe kewɗe oɗon balla yimɓe ko majjuno oɗon gartira e ɗum ne min jeehi ha toon min kabri on ɗum nde min giwi ɗon min jeehi ha to monsieur le maire min joddi e makko o waɗi min recevoir min kalnimo fodde ko woni anniye amen o haalni min no yiiri e holno min mbaɗirta ha min mbaɗa développé min jewdidi hen makko no feewi komin giwi ɗon ko min jiide Amadou Tidiane Talla kanko ne min jewtide makko dendagal joguiɓe aset pour min mbawa jokkodirde liggey wuuro ngo on banggue ne min jiidi hen banggal joguiɓe ngaaluji ɓe noon mbiyanmiɓe tan ko oɗo no fota wonde exemple o ceerno Aliou Sow par ce que mbawno wiide mbi jogui moyen am tan waɗa biti kam mi jooɗo ha tay hooram mais ittani aɗa wawi jogade moyen ma mbaɗa bitik ma mais ittu moyen ma kadi mbaɗa e nokku mo ganduɗa ma sukaɓe nayo joyo liggo keɓa hen goto fof dawa nawta galle mum ɗo sa haalnama tan ko ittete ɗo taw ko ñamete tan wona ko yeeyete a mbiɗa kono c'est pas vrai par rapport ka eko yeeyete ko goto fof nafoore dañata hende mbasito mi jogui moyen ɓe yo mbattor haqqille mumen e ndemaka mbawa ɓamtade gaga en ndemani impossible ɓamtata en tan kala leydi ɓamtidi exemple ƴeewa Liby kala liggotoɗo ko ndemowo haysoko foros waɗanano dañɓe moyen ɓe ndenduno mbaɗi forage mbaɗi haysoko 10 walla 20 hectares goto fof totta parcelle mum liggoto haalis mon yaltira seeɗa seeɗa ha timma goto fof heɓta kal muɗum heddano ɗum toon moyen mum ɗum il faut yimɓe jogano ɗum pinal e pellital yidde liggade neɗɗo noon so dañi pinal ala pellital ne tan na heddi sa dañani hunde anniya a dañana ɗum pellital dañde e muɗum foof noon mbiɗen jiiɗi joguiɓe moyen ɓe ganda ɗum mbiɗen komin sukaɓe mbiɗen jiiɗi liggade mbiɗen pelliti mbiɗen ɗo e wuuro ngo yoɓe ballu remoɓeɓe e pellital e moyen mbawa liggade ɗo e wuuro ngo ɓe mbawa yitade kamɓe hoore mabɓe kadi koye mabɓe wona ɓamtare nde enen fof ndendi eyyi anne a jarama no fewi no wona seeɗa par ce que min beltima e argol ma ɗo hande ƴewde min eyyi jarama non tigui wadde nden gasniren ɗo Aliou Wuwoso ɗo Aliou Wuwo a nani ko Mouhamadou Siraji haali ko sikki ala annene holi konngol maɗa wasiya kono kadi e erango ɓen ɓe ganduɗa ko joom en ngaaluji waaɓe no moon en ni ha mbawa wadde hono yeru mo mbaɗɗa o walla ko ɓuuri ɗum ɗon taw ko ittude ngaaluji mumen gadda dokka on saabu no mbaɗɗa ni wona hunde wemde aɗa no wini aɗa wawno ɗettude ngaalu ma o paara ɗumen e nokku goɗɗo wonko min gandi hen kono noon nodduɗamo o ari o notima kadi o wallodirema hono moon en hono makko en ene keewi ɗo e wuuro ngo taw ko yiɗɓe gollodirede kono ngala doole holko eratoɗa waaɓene ma ni walla joguiɓe ngaaluji mawɓe ɓe e kadi ko wasiyaji maɗa e ɓesguji ɗi nde mbawata tinnade e golle ɗe eyyi ceerno Basirou ko addi fof ko weltare tan e kadi e garal maɗo nden kadi ko kalɗa ko ewo mbawno kadi yimɓe yooɓe laaɓodir ɓe mbasa janfodirde ko ceerno men ceerno Tidiane wino ko minen ñanden min jeeyino ha toon pour haalandemo affaire fedde nde o wi liggotoɓeɓe o yooɓe laaɓodir otoɓe janfodir ewo ko heewi ko yimɓeɓe ene jiiɗi ƴettude kalisaji mumen mbaɗa e liggotoɓe kono noon ko hulde goto fof aɗa ƴetta kalis maɗa mbaɗa hen après
wasa moƴƴinirede no moƴƴinirta ni surtout wonɓe caggal leydi ɓe kamɓene aɓe keeɓa hen ɗum ɗoji jomum ƴetta ngaalu muɗum adda hokkuma ya liggo pour daña kañumne daña hen ewa an gonɗo ga o mbiya ɗum fotananima hayde kañum ene daña toon annene ƴefta kalis oɗon mbasa rewde ko lawol ɗum ɗon ene wona kadi walla kadi yimɓe ka wona woɓɓe kadi ne jeeyi kalisaji mumen calo addude kalisaji mumen pour beela mbawa ɗuminde etto noon toujours kala ko jiiɗa e aduna a jaɓa risque sa wi a jaɓata risque tan a yahata ewa sa il faut noon ƴefta kalis ma mbaɗa risque ɗaminɗa ma moƴƴi ɗaminɗa ma bon so boni kadi oto wi kadi boni kadi an kadi ala a deccat ala il faut kadi waɗ mbaɗa ha jiiya nafonde hawnaki Allah wonde moƴƴo o hawrdinma ko wayno siraji ba en so hawrdinima wayno siraji ba en ma ɓerdema ɓuuɓ par ce que neɗɗo o wawa wonde aduna so tan a tan ka aɗa wone aduna aɗa jogui jawdi ma a wawa wonde aduna tan subaka fo ene weela jawdi ma ene ɓeyda ala ma fin subaka goto jawdi ndin wooda ko tilfi hen ewa anen noon sa wi oto wi tan pour jawdan tilfi tan watta ala il faut mbaɗa fo jaɓa risque no mbawmi wi tan yimɓe yoɓe coccodir anen a ala a garɗa ko doole maɗa a liggo oɗon jeeyi kaasi muɗum wi hokkima kaasi mum ngaalu muɗum hoolimama ya liggo anen laaɓa reedu liggoɗa daña hen kañum no daña hen mbasa hawna ɗumen nan hen kañum ko daña par ce que sa yi anne a dañi koko itti jawdi mum ko rokkuma ko ɗum addanma anen dañji hen kono sa wi tan annene aɗa hawno ɗumen najam pour kañum hokkima kaasi a rewna ɗum lawol ɗum tagi yimɓe hewɓe ɗum addan ɗumen hulde kono noon mbiɗo wasiyo yimɓe oɗo kul mbaɗe hen jawɗele moɗon mbaɗe hen jawɗele moɗon liggoɗon ewa saaha haɗani e goto inchallahu rabbi min kam miɗa fellitani ɗumen najam mbiɗa yiɗi ɗumen najam inchallahu kala to mbawmi hebde walla to fuggude mi noote inchallah man fuggu mi ƴefta jawɗam mi waɗa hen inchallah erango sukaɓe wasiyaji ma sukaɓeɓe kadi mbiɗa wasiyoɓe yoɓe jaɓ liggade neɗɗo so liggaki ewa ndimagu makko wawata timmude il faut o liggo o daña min de ham mbiɗa yetti Allah ko mbammi oɗo jardin o mbiɗa yetti hen Allah no fewi par ce que mi yii hen hooram kadi mi yii kadi honko mbaɗannomi taw mi ñamlaki Samba mi ñamlaki Demba taw mbiɗa waɗana hen hooram e dow doolam ko Allah arsukinimi kadi ganduɗa kadi jardin kadi sa woni hen aɗa liggo toujours tawi ka kulɗo Allah ɓeydata hulde Allah surtout demowo kam taw tan aɗa huuli Allah ƴefta gueɗe ma fof bedɗa e leydi mbaɗa hen doole ma mbaɗa Allah mbaɗa Allah e yakar ma fof mbaɗa ɗum e Allah o hokkuma hunde so hokkima hunde il faut annen kadi tinnoɗa hen laaɓa kadi reedu kadi e yimɓe miskineɓe he aroɓe ne coorema wawde kadi no ballirɗa ɗumen najam jeeya ɗumen najam kadi dokka ɗumen najam fof a dañat hen baraji kadi jardin kadi sa waɗi ɗumen najam kadi ndiwri foof ko immoto dow e ko kullol gonkon less fof ene ñaama e nafoore nde ɗo kadi annen kadi galle ma kadi wonat kadi e neema par ce que maɓe ñaama ew so wonti hunde fof ma jaaha jeere coodiya walla ɗum ɗo sa waɗi jardin ma gueɗe kewɗe ɗum ɗon kam an galle ma o kam ka dañani fof galle ma o kam ew yiyata ɗum ɗo ay hande mi ɓoggi kanje so welama mbiɗa wawi ittude 2 kilos walla 3 kilos mi hokka gallo ñaama ɗum alana kam baasi ɗo e 3 jours kadi ɗum ɓoggat goɗɗum kono noon toujours kadi sa liggima kadi ƴeewa kadi yimɓe sa liggima oto wi kadi ko liggiɗa foof kadi ñaama hayda aɗa yiiɗi wadde réussir kala ko liggiɗa mofta kadi mofta ewa saɗa kala kaɗa ñaama so woni journée aɗa daña 3000 aɗa ñaama journée 4000 a yahata kono so woni aɗa daña journée ma 3000 francs famɗude aɗa ñaama hen 1000 francs 2000 francs aɗa mofta ɗumen najam so ɓooyi ma wattu liggade mbatta ligginde yimɓe ko ɗum hewɓe hen ɗum addan ɗumen wasiyade daña mbaɗa jardin ma walla mbaɗa boutique ma walla mbaɗa liggorgal ma ko feere ma ko ñamata par journée ko ɓuuri dañal maɗa ɗum noon yahata ewa ñaagui Allah subahanahu wa taala tan yo Allah waɗan en jaam inchallah rabbi jaafoɗon noon mi wona haali hen Allah waɗan en jaam inchallah jarama sababe maɗa ɓe gurdoɗa jibrilu baydi ko jiiɗo ceerno Muhammada yo Allah yob sababe maɗa ɓe gurduɗa
Adam Burama ko jiiɗo ceerno mo ancata ko Adam Burama ko jiiɗo ceerno mo ancata hay ɓesnguma kone jokkiide ɓe gancata ko Alhaji Alasan Diallo hootiɗo heblani omo acci konngol maako yende o rabbana ko lomtima notude julɓe faade rabbana hono ceerno Siley joom ilmu kewɗo mo famdata allahumma salli ala sayyidina wa sallim